jam geno waali fini wiyete men ñande Aaɓnde 27 Yarkomaa ujunde ɗiɗi e 25 ina hawre 4 hoddayre 1947 fergo ko wolde boni ko fo ma heddo kalto yowo nden so wolde yahama kala folɓe no mayɓe kewiri fo folɓe ɓe ina goppa hen yimɓe hayso ɗiɗo walla goto ɓe mbiya ɓen walla on sa yeehi kalana yimɓe ɓe no wolde nde wayi ɗum rewi ha wonti konngol ko hunde boni ko fo walla metti ko fo ma weñi ko fo won neɗɗo bawɗo haltude ɗum Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñallene nder hen